sehilaaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayawumen mo nangue TV, min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum. Alhamdulillahi rabbil alamin, eɗen jetta Allah no fewi no fewi no fewi. En tawiɗo e nder wuro Tutongo Madina Kounata, eɗen gandi kala saaha eɗen kewi addande bandiraɓe men julɓeɓe, bandiraɓe men dentangal, hay bandiraɓe men ɗanniyankoɓe omo caggal leydi ha nder leydi ko hettude e nder Tutongo Madina Kounata ko mbawa naftorade. Hande kadi eɗen ɗo e nder leggal men Ɗeybatou, wiyama leggal Ɗeybatou woyndu adidu affaire e nder wuro ngo ɗo woni ɗo on galle. Hande ko on galle jooɗiɗon ɗo kadi foof yewtidde e jinnaɓeɓe, kadi foof fate gurdam binnano ɗo hol kañum no wodiɗo calañumen Saydou ha ardo e nder wuro ngo cakkirtoɗen alhaali woyndu adidu affaire e nder wuro ngo. So Allah hu lamɗo jaaɓi, ɗum won jonde men hande ɗo e leggal Ɗeybatou oɗo tiguide goɗɗo fayi no fewi, mo ganduɗa ko ñalawma aljuma gonɗen en hawre sappo e jeegom lewru septembre hitande ujunaji ɗi e nogas ɗiɗi. Ƴewde aya rokkuma pongol ardin arde e hoɓɓe. Eyyi ko noon tigui Amadou Samba Lo, a weltanama no fewi. Kadi no mbiɗa ni ko noon wasde jurnade tan eɗen jetta Allah no fewi, tuma kadi nde Allah rokki en artuɗo e oɗo saaha, taw kadi ko yiɓɓinde yewtere meɗen nangue TV. No mbiɗa ni gam hokku ɗumen dendangal aduna o foof ɓe mbawa naftorade. Eɗen gondi ɗo ko musidɗo meɗen biyeɗo Ahmadou So ɗi Baba Abdoul Koyli. Ko noonne kadi miñiɓe kamɓe jinna men ɗiɓe joddinen ɓe ne wiya Oumar Sy, ko noonne kadi e Baba Alsan Sy, ko noonne kadi e Baba Samba Sy. Amadou Samba Lo tigui e jarama ceramodi aya kadi foof Baba Samba min dokkuma konngol kadi ko tamina bandiraɓeɓe harmin addo taw e namde hoɗen namdade. Alhamdulillahi rabbil alamin, mi salmini on min fo inni mo yettore ma. Aywa nduɗo woyndu woyndu hawnino kadi fo tawmi haala noon feere ko Mamadou Ibrahima Sy. Bisimilla. Baba en garno ga o Daka, ndeno o ari Daka gonɗo ha Daka a Daka Saki ko jarabi Daka o jaggimo o felliti ferde o jangtiɗo ferde han kadi o felliti jokkitoyde gurdam makko Madina Gounas dawga nde won noon o yiitiɗo gueɗe ɗiɗi e nder wuuro he ɗo wuuro e male ɗo maaye male ha katara men mi haalde ɗi ɗum ceerno mawɗo galle Bayla oyi mbiɗa ko mawɗo o wi wino o wi o yiitito wuuro e male maaye male haade ɗen gueɗe ɗiɗi foof omo jogui hen haaju kanko felliti han kadi ferde o jokkitoyaga gurdam makko. On saaha noon min komi gaynako oɗo ene wone alluwal janggani ni kono noon koye alluwa hen ɗo wonnoon eyyi joni noon mawɗo o ɗum woni garal muɗum oli hitande ndarɗen 64 de 64 woni fergo amen. Allah addimo ɗo aywa o jofodiri e ceeɗo min nene ko gonnomi ko ladde ko galle amen feri ko foof mimi arani ga duuɓi sappo awdi eɓe peri eɓe ga mimi arani mi woni tan hakkude tut e er aywa nde Baba ari ga noon jillu yiidi min e wooɗa ko firlidde jawgal he jiimomi tan ɓernam boy tawi o waylim mbimi min noon mbiɗo felliti ɗannade somi tawi mi mayani ladde mi arti ko Madina Ba waɗi feere fof no nawrimi e on wayas nde wonno mbiɗa andi on saaha eɓe kuñƴe am yidde fandindemi gila nde ɓe gari nde ɓe gaddanimi joni noon yoɓe mbaɗi feere ɓe porsami tan ɓe jaada am gandumi noon min so tawi mi yaari mi yehi tan ɗum fewnani ni mbimi ala Babam yo muñanam taw kom sohli ɗannade so tawi mi ɗannima mi arti
ala ko garta tun sona ranga ko ye yimbi ma ni bismi non ni yami di mi saka ko woni sa santo ho anu gala sa santo sa santo di tu santo santo Seventy. Ko komi non mo jindiri ko yetti Allah no feewi gimimi Dakar dal direct ko do en jittimi do ngoymi bojji nimsudo wa de nimsi ko mi arana ko jinnaabe ko do Allah wadi mi kadine mi ari timi do jodi takimo tamido wado wadon tagal mudu yi fay abje altan kom jiji tono tanan ro yonon kalan den ko hala woyni cierno adi adude hala woyndi woyndu kam ndu gondo na dow mudum ndu woni ko der galle wala ndu woni ko cagal galle ba mu umar yindu wonno ko der galle ko no mi yaltini ndu der galle fa ni ndu cagal galle ndu woni mujubu o mujubu ko rewbe matti arde do tan ne boro ene loto ay mi welani mi so mi hali e mbiya gonmi koy herorade woyndu min jeya woyndi cerno as woyndi waɗi hen julɓe yo kutoro joni minen min mbaɗa hen heedi heeɗa jiɗo wattude woyndu ko woyndu ana min nana kammi ɗum mbattumi nde caggal ngal kurlumi ga pour kam ɗum waɗanami sutura mi wasa yiide ko jiyanmiɓe ko ɓe ɓoroto e ɗoam tigi kil ɗon kam gandumi wonano min ponno wadde ceerno wi ɗum kay kollanoɗa tan ko julɓeɓe ne jogui hen ko kala jogui hen gollande taw wona aɗa wat tan caggal ngal woyndu wandu ni ndu so neɗɗo dañidu wona e nder galle mum foti ko tinnoade ɗum ha ñiiɓa wona kay wiya ne yaltina woyndu galle an noon Ibrahima mi yamirima wattuno nder galle mbaɗanandu muudu ƴeewa poli ƴeewa ɓoggol an kadi o limti kanko yadata e woyi gamka kasi oyi dokka julɓe ne kutoro soɓe cohli hutorade ɓe kutoro soɓe cohli soɓe mbasi yidde hutorade e on saaha mana ndi no mofta moftana hen ceerno men oɗo wino ceerno mawɗo ceerno mawɗo radiallahu taala i bisimilla ɗiɗimi sodde ɗo cima ɗiɗi anni ke waɗande ɗum ko ceerno wi ko an kadi hawre hotulam ɓattima fade kongo mi dañani wadde ɗum cima o ari kono noon fiyaka waɗakam kanka ha Allah waɗi noon jiɗo musidɗo goto ɗon wiya Yaya Mbaye ene huɗɗito leegal misira to on nani habaru ma mayru tan kañum ne jarri ba tigani ɓeydadirano ƴetta goto ɓeydado ene fay ceeki en calminoya mama Isa onde wonde ama wonde Yaya Mbaye haali noon woynudu marta muɗum e ganduɗa alhaali muɗum o yondu waɗi muuɗu on saa nden ko leɗɗe mbaɗano hen e bangge
waɗi mulɓe fewna ha fewa kayro e woni fekeni e nder ɗum kesu no mbiɗani heble yiɗi fewne hawre yaha mbayna tawno fini subaka tan addutti mo ena kanko fewn oɗo muɗum fewn mulɓe ɗan woni fekeni eyyi jokku eyyi ɗum woni min kam ko amen ko rakki miɗo woni hen haami noon yaya noon andi e ɗum waɗi mi sok ko wimi Ibrahima nan woyi woto ɗum ɗo woto waɗi sok ayi ɗum ɗo ko mbanmi ɗo ko cakkitoɗo ceerno kanko wiyomi walla e woyde noon ceerno mawɗi waladima saydi are am wi yomi wallodiri e maɗa e woyndi hewdi fewna ɓeɗe tiggide waɗe muɗum ɗum woni on kam hettiɗum won geɗel noon gel ceerno kaldinomi ceerno alhaali woynu ndu ndewo yiɗɗi on kadi na martaba mayru yo yimɓe gandude woyi ndewo ari ɗon ndeɓe gaari ɗon eɓe jiiɗo ndiyam nde ndewo ari ha ɗon o tawi ɗon dañel huuɗo dañel huuɗo ngel ko ngel jorgel kono kuɗol keccol ena nder magge kayisa Allah jaggemo koyi ngel ɗo dañel huuɗo ne yorini wi kos ngol ɗo kuɗol ena nder mum ne hecciɗi ne wiɗa nda kadi ko heeɓi guila gueɗel fof ne wawno hebde guel ga ko hecciɗini ko hecciɗi ko ne wawno hecciɗinde ko yoori ko walla ko yorni ko yoori ko ne wawi yornude ko hecciɗi koye kayisa Allah jaggemo e majjum o noddi yimɓeɓe koye gaare jiiye kawisa Allah gaare jiiye kawisa Allah ko yimɓeɓe kawtodiri ɗo o holliɓe noon on mana woyi beele ɗum ɗo wona kawisa Allah ɓe mbi ha koye mbaɗɗo ni oɗen dardama ɗo nduru nderu makko wiyata hene ndiyam ɗum no yindu ɗum woni ɗum woni o fiiɗon o coɓɗel ɗo o fiiɗon manandino sofiranma ɗum woni wondu goɗi noon mbaɗi duwa o haali noon ɓe wondunoɓeɓe maɓe gon jeegomo kam oyi ɗum woni manandino wondu an kadi ɗumana ena ase deftino feewi jarama tawa Samba min paami machallah waɗi fayida kadi ko heewi famam hen joni en garate kawat tan watata ko kalɗa ko wonko diwɗa hen o arta hen gila to jiɗnaɗo to fergo ngo hay woydu kan wonde ko ɓeyden jiɗo kadi nafto sinil kawal tan assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh waaleykum salam kobaɗ salminoon salminoon no feewi ɓor juuro on en ɗon duwa bañaki duwa ko kalɗon ɗo fo hunde moƴƴatno feewi e tergol jinnaɗo ba Samba wirini ko magama ɗon min innitoto ɗon lasdi galle o huɗon woni kono noon no yimɓe jarata faggo jawdi ni duwa men ɗon seeɗa en wiya mbargo hayre on saaha ɗon jinnaɓe gonno jogiɗon kolngel wiyete kolngel mamudel ko babam ha hande engel ɗon engel wutti on saaha noon hakkande fergo ngo hakkadi nde o ari fellita akadi arde ga jiyara o ardu koye nenam on saaha banam deb biyeteɗo jamisi o ɓen giɗi min ɓen gati ɓo ko sosat on saaha no on ari koye jillu ne arde alhaji alhaji ne famɗi fayi artuno ɓe gardi on saaha min tawi boɗe Tamba no Samba wirni wonde ceernamen jangguito min o bamum oɗo tokoso min Moussa Kamal eyyi tawi on min gardi ga ko idi ganduɗa hoore ma nde jinnaɓe gara yi wuuro ngo kadi ɗum noon saaha boɗe famɗi kono noon welimi ngo wayni Allah waɗi kesu nde baba men wumi toon gaari jiyara tawi ko Tamba galle ceerno gotal tan
on saha nano adi min jiitam tawi kanko Abu Koyli ewa ganduɗa hoorema Oumar Modi Jami Dianab Thierno ne e jinnaɓe am ɓe kamɓe foof Mamoudou Hawa e Mamadou Alousseyni ɗi Alousseyni Boyli kamɓe foof ɓe gaare oto donc oto damsal ma Allah hoddirnoɓe kirdi toon eɓe gaara oto waɗi askida koko waɗi askida ko on saha nde woni ewa Ibrahima Thierno Ibrahima Fouré nde woni doftiya Thierno Abou Baba hen wonno ɗum woni laƴal mum ngal gamu ngon wiye Boune Baba honko hen wonno eyo minum mamalla min damsalma hen hawre lajam Allah waɗi noon jinnaɓe ko nenam tan hiɓe hen gañande gañande musde eywa wiya kamɓe gañiɓe ɓe aka labudo ma men dutto Tamba Baba men no Abou Koyli ɓe fof akkadi koko ɓorti tan Thierno wi kala omo waɗani sok yo soon mantelat nde mantelat dande baɗɗo ɗo si toon yo wadde mantelat so Allah joyi maaro ko ɗum jam nena min tawtimi Tamba min gonnumi maɓɓe toon ha Allah huddiri dañi affaire hawre julde tasde ewa min garaga aɗa adde ceerno men ey min jippi Sadio Ball Allah huddiri tamu ɗo mawɗo Baba ko yimi alsanam ɗum nam ko haali kongol ngol no Samba wini yi ɗum wuure malaɗa maya malaɗa min noon felti karde mbimi ha omi felti karde mi yiccitako hen ɓiɗɗo mi yiccitako hen debbo garɗo min komi garɗo omo arani min komi garɗo ko waɗi ko moƴƴi min hooram ɗum ne welimi joni noon holto keɓeɗan galle o i min de mi hollama to nokku ewa walla Ndiaye ɗi kam yiɗi ɓaare min kodda toon Moussa Camara yiɗi ɓaare min kodda toon ha kon ɗon e lef berɗe kono noon ɓurinimi min ko takade bandiraguel ma ɗimal ngel won Abdou Koyli Oumar Modi en Mamoudou Hawa en ɓe foof minen komi satti de minen koddi foof kodde ɗon de ewa min ɗum ɓuri fewnitade kono on saaha galle o wona galle ko gasɗe mehe woni ndu heeɓi ndiyam eyi hoddir Allah dennagal ko heewi ɓae galle Thierno kuɓeje ɓakke ɗe ko heewi hen tuufi muɗo fiya joni noon nde Baba wiya kadi heeɓi ɗo ñaagui rokkama ɗo idi rokkeɗo ɗo ko Mamoudou Sow berɗe on idino rokkeɗo ɗo waɗi ɗaccurel ndungu toɓi warangu nayi ɗum on saaha warangu ɗo iɗo hoore mon kañum ne wi yiɗa ɗo on saaha mawɗo wi kañum ne fildi jajjiɗo cuuɗi ɗi nde o maaru ɗum nde kanko mani hoore makko ko hakkunde gasɗe he ko hen ƴettere ɓalal ha dow Allah hoddiri min ne mbaɗa araba tawtama ɗo ewa saaha foof mi wallama ɗo fiigol tuuti kadi min hoore eyi nde nenam semo taw ɓe an hoor ya Fouta gona yeede jawdi min ham dan ko danɗo cuuɗiɗi on saaha noon no kooti minen kadi koddi min jetti noon kadi noon on saaha sa men ko agaɓe sa haalni ɗum haala Madina tawi kadi giƴƴi kadi garnoga ewa en pulɓinima affaire Madina ewa kanko yo ɗacce noon won toon ha adde o saaha eywa on saaha Baba maɗi damasalma tan joleni ɗum ferde ɓe kaalde ɓe joora ardude e oto goto caggal muɗum damasalma noddi Baba wi mamde ɗo inama o wi mi tawi en mbawa yaadu e oto goto woɗi heewi ɓesgu woɗi heewi bagage hande wosi ko noon joni yaafum Baba wi sa haalni ɗum tawa noon ganduɗa hoorema min wiyetimi Madina ñanimi ko aljuma fokkir o luuɓi bamɗi on saaha min noddimi ɓe paɗam goto mbiya Abdoulaye Fallel may kudwat oy gaare jagi luuɓi bamɗi min jaggi bamɗi min cinndiri on saaha tawi gallo arti ga waaloga
on tamin fokkimi ngal wado ñal mu do mi bal pir suba tan dembe kaba tamin deg mi ñalli ko wiite tinali le suba mi ndo ñal da hirmi kirni mi bal kenal ngannu e wan pir mi ndawi fay kanel Allah hoddir non ban dem babam don jaggi min don wona wayti bi ndaw ko laal ndaw dama di non ngane min mi do mi fay ogo ewa bi ngari ha ogo do kilgal nan mo wono gara ko min ko min tilin do don la ñam hawru jofni haara so ñam hawru jofni haara ci kuro ngo ñan mo ci alama dan o hiraa min bala wir subax oto gor ummi maram il fay tamba karatis o halde babam on sa yumo babam wur kaldi be kaldi habe kawdi baga fo fo jol hay tur leej nen mo yorno tur leej man fo dangandu hay dum fo ari fo jol na woto adda tur leejen ewa na wa ga wa dana bu ni do wala kallaj pada galaj dum ben ma dalle bu mo sa bu woni do ngarda fo do nan nga fa rafa wa lesma daga reje hay hun dal hay batta law fi ngari ha tamba do fa ta am ni ko don haada haru fi itti mu fa addi dum won non gattum tawru mi babo na mi mo do galle ma da son ko do jabbe galle ko yi hodande aduna wi ngonen do so ala di mawnen ewa wala endam dam so ari jabbe galle di mala jabbe galle mi jaggi galle ko Umar Saiba won do jabbe don na lo mi mo ngoni bammi do nuti al hudditu dum la re awre Umar Umar Saiba ari ko fatte yinno ko wonoyde rumde ken abdul lam yida an wottu dal nyaagi ko kess man dokka woni ni keddi do al hali gallo kadi cierno haqiqa no babam no andiri cierno ko ken cierno mo lam kay cierno mo lam kay ko kon ko di jotndede e babam non halam wi hitare yi cierno itan ibnu umar arar fouta serbe ibnu umar serbe ibnu umar itan arar fouta lawol premier ko kon denno yidi ganda war ma cer mbi min den non tabi jibna ngoy taw badi hitade on sa sakri go ken alqasum baro on yahno medi umare magam ari ha gurel do min umar babu itu puccu rokki o yaaduna ha jeyi baba ha ganda warma ha kajam yen di nokkuji fof o yen arti won ha o babam firi ari do ko be jiftindir do dum won teddugal hakkunde makko e baba ha do way tari ko en juut alhamdulillah ko ni do dum do data se da hede woyndu ko no modo ha en woyno mawda halini teres ko non tan ewa de baba firi ari don on ta ne so yettima do en ne so mobbe so ngati hembe ko maadi wari maadi wari akata non ko gasi e jom bagatel mu kalta mu ko yeno nay man dum fof wadda ganda ko waka den dufta nyaa do non so men yalti jama tan o rondo himbe bismillah galle bismillah galle ko ko dankel tan wonno do e wa on ta mobbe le ngale ngarbo o ma yahay mab ha way do way no kumbulu ni no hom kekebi ano babu Suleiman Jawande Mamoud Sial Mamadou Ousmane ama takko Abdou Koylem e fof fayda den danno ewa Aliou Mbaylar baba Aliou Mbaylar baba Alpha Bundou ewa mama Samanya e fof en jottunduma mawdo ono ta fedde kesso yere ko yo yewte mo toddi babu Moussa Engelen Abdoul Engelen e fofu arannoɓe ɗo e nder noon min ewa kemi tarihe woynu woynudu ko Mamad Alpha Mamad Alpha siso ko bamum mandaw mawnum ceerumaɗ Alpha ko hisira
kanko jahanol ladde ko bañanno tete minene Allah waddi min bodi dum batti ya to min jogo gede kewdo ma Allah mi am wuro kanko sifini ma fer woyum woyuma jaye e asbe woyum kanko bi jaye ko on sa handen do wadi ko gurpaaji ko do gurpaaji tete be do njulat ena ngasa en jatti leede ni min be en jaha ena ngasa kap so ndani rudo ton yak ha hakilani ma ngar so ngarti gadi be ga jengi be en jola o ni be ngoni o wata nen hay pip ngala ko sofran e wa e jambe sombe o jambe de so be cholli jambe de e ci hal legal ha ga o ta be taken cholli jambe de e kabbe am dum be ngasir ndu wotu non be ngasir ha nyane be kibe ndiyam ndu to wonaru nyane be keba ndiyam o be kursi be ngasa be korta be ndongi ndiyam dam yo yoga o nyane modum Mohamed Siraji be da Allah wone modum chairman ari do arde chenu bar halan chenu bar non alhamdulillah rabbil alamin o min jilu non ndiyam Allah rokken do ndiyam ko on saane mi joge fo ko punisel to tay goddu nay so mi hebi jogabe ngayni e gono tono jaga ndiyam e mu rokka college men je do na Allah rokken do ndiyam o ndiyam dam non bi jogi dam kadi koy kurel rokken ba ko taa on wobe gobe tay e wadi hen anniyaji mudum yo yuppe wonde ko wonde nyidi kadi be ngaddan ciano ciano wadi non wobe tet e wa ganda warma ha gayni wadi hen anniyaji mudum woni yuppe woyde ko ndu do woy kala jogi do rafel wala al hali gannudo yo fib anniya bartinaade ndiyam may malum tan non dum won non monir non a ido ko yo dubi den ten mamu joba kadi ko woni mo dawol men sama min biya tan ko hamja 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 ko dadi ma tan min kera tagal mako min dubi on ta haa ido e jidu wadu no mo do de wari do tan o wi kam on on kam ran ngani ndudo woy do matam mo do so on ganduno ko to to ko de wonu ho e wa tigron itto tata gonewo to to dum moj ngudo woni ko cierna cierna bar ko animo ko madem ko Allah tay narad mandi dum woni haano rutirini sa ko won fan ko wonto on neladi mako garodo wala sa bagal wasa dum min dubno do bagal joge fi ngaji hebe na wona haano kam te ma ngudo e to woni ngudo dum woni alhamdu hewi hal woyinu ɓe ɗum Mamadou Alpha mawnu ceerno Mamadou Alpha misira on haalantam ɗum so ma ɗum ala Mama Sama Niaɓa fa mo Ibou Sama Niaɓa ko jeehi ɗum ala ɗon ɗum sello a wiyai duwi hoto mon ɗum ay Kalle Basel ɓoodo gonɗo ɗon de wade ganduɗa hoore ma Galle Ceni Ɓoudou ɗo wonno ɓuuli Galle Moussa Balla en ɗo won ɗo ɓerɗe mabɓe ɓen ɗo won ko pa mo ɗum mantorteeɗe nder madina gonaaɗe wadde noon ene moƴƴi kala saha taw dentagal faama ɗum en annde ko gaccirama yaya en eedi banndiraaɓe duuɓe e goto yeeɓoyde ayaw men Nangue TV en ñaagiiɓe kala mo Allah yiɗi moƴƴata juuɗo woyen eɗen jiɗi ɗo hertitine ɗo ngarɗine nde waɗe e sifa mo ngannduɗaa taw ko ngarɗuɗo sabu endu haandi hen
wiya Madina Gunas woyndu adin affaire e mudum te ndiyam dam nando gasra hen te dam weli alhamdulillahil alamin duñu en jari hen en moyumo hen wad en nyaagi batinde ko en haalobe do en jogino en biata goddo kay en badan wadde pompe wadde andama forestel mudum taw gallo en hutro lenga fu hutro en naftaro inshallah mo la nyaagi badra julbe kala mo Allah jogiri modjere walande dum wala dum julbe wala dum dentangal wala dum cierno te mariya resina tigi ay ko non ay dedo bal Ousmane tante ari do won mo wondu no o yurni woynu do ha gato ndu do ka fewnu dum tiida parce que kayru foko ndu hayre fewnu don dum tiida mi anda non yani ko no wadi ha yurni min famo wi ndu do kam fewnu dum tiida inshallah non eh inshallah hayi mo kam Ousmane tante ko man feni bi dadi ndet ni medinal nambe wala kulli hali de wonno ko woni e Madina Gunas ko ni heewi buri gonde hen de kadi ni kee maata kadi ko honani woni ko fenninta fenninanten enen yonta hande o pour mbawen famu tigi tigi won ko woni do ko fotto petede wayno leydi machallah sabu sen jeewi tan no be kaalir taari jinnaado pillital mudo eno ardi do yetti wi wonde hodi male mayi male machallah edi ngandi dum ko e Madina Gunas dange ko sello jono no hodi male maaya male rutti kadi en jindudo woyndudo ganduda o woy adindu ma hede e der mala asede e der Madina Gunas cierno Ahmed Baro ko fotino mum e wilaya mum e gandal mum itta anne mum wada e woyndu ko nonne kadi Cheikh Sadji Dine itta anne mum wada e woyndu kambe fof e kebbitobe biye wonde so yimbe ganduno ko woni ndu woyndu ko on fof ma aranno do barkino wadde am sambolo ene haani erango ngirdango en dangal bisu Madina Gunas sof wala bisu dentangal mala kala do juddo way wonde nana dum heño ado arde e dedo modjere bele woni dum ngardine yimbe bawo naftorade am sambolo natigi e ko non ciama riyaya vertinam ne tebi e jen kam no en bertima en wayno ko jindan hebde yewtande e wayne kebi hetti non en jittata ba Ibrahim tan waatara ko won ko jidda beedude faare dentangal e wasiyaji ma no ngir kawar tan ngati goppembe porte wala bismillah mi ngam bidan di hen dangam mudu fo jogna do pelital mo ngam ko sambalo idara wana weltna don e doona do yalla yete faada ta amin yete faada ko kaani do wuro hew pelital ngal ngam dari to yitu bakku wuro tan bon ko mon ya alla reena ton hebbiro on dando on dandangal mudi faaji dandangal kadi onon wonbe ganda horma e radio ni ami walim tidet ko ne famdi imi fam garo mom hedda ala yon ko fam kadon ko mama wana kun mako e cerro hammat ay nan ta ko kam meda meda radio meda radio ter wodnal kadi ci camera ngo mi tan badna ko ko hal rengo gilay dine ma hay dewal ma al hay sunna ma ko kal rengo ko ci kamar ko min dabal ak ko wonde hewne ko ciagu no mi tagiti dum no ko yeser al o weltare dum do fof ko sababu Allah nala dum nanda horma e ngodo rek gonɗo kadi sababu moɗo radio a heɓa o kadi ene duwono ɗum ɗum waɗi sababu kadi en duwono aplay ene duwono kadi ganduɗa hoore ma Abou Ndiaye gal somi limtimi juumat kennagal wonɓe radio ɓe kam fof ɓe duwonoɓe koɗe weltindiɓe no fewi jaranko koddiɗo galle ko jinnaɓe kaali ko kam kay ko ko bidu ko dendam baba ko kaw sabu der ngal ko ngal mo handi o aljuma handi o do aljuma handi ngay ngam ko aljuma handi der mo rajje kadi ro niyen sut non kadi dum jogma kadi katar sunu ni e do gede dum do kam ko
keesi Allah mawn tigi ñaagi addu yan ɗum haajo gila e to fudde haato haaji ko fof weeje hen a ɗum haajo comme weltare ne waalde non no tiram ko noon joni kam kadi ne wayno émission mo woɗɗo yimata ko gassi ha laaɓi on wiyatno Abuti Abadou haaju joni kam mo ala kulli haade ɓe botirama Samba alhamdulillah beltino no fewi machallah no fewi noon bandiraɓe mbaɗon jam mbaɗon abonné mbaɗon like e chaîne YouTube Monangue TV Allah jarama on jarama.